أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم شغل يتدى اللي جول سيدنا محمد sallallahu alaihi wasallam mbeɗa wiye Aliou Dia mbeɗa darjiri Bayé Dia mbe Dia wure wiye Duyu e dow weltare noon wadde ɗo oɗo émission e zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu mo ganduɗa Serigne Mouhamadoul Habib arnoɗo hoɗɗo ummiɗo acciɗo ɓesgu muɗum ɗum ko yettere Allah kono sa wiyama hol joom jammo jawgol mum kon mo anda sana barkinirade sammo ganduɗa Allah tagɗe mbo kañum mantimba Alaji Mali Sy radiyallahu taala anhu o wi te Alaji Mali waɗi khilasu zahab ko ujunere jimol eki rewi kono wi barkinirot tan ɗum waɗo wi narumu sana al Mustafa badama ata sana'um min al hadi alayhi jamilu mbeɗan ɗamɗo mantude mo ganduɗa Allah towɗo tagɗe mbo kañum mantima mantore yonde so Allah wi nela sallallahu alaihi wasallam wa innaka la ala khulqin azim Allah wi nela sallallahu alaihi wasallam jikku ɓurɗo mawɗo ɓurɗo towde ko an dokkimi ɗum ko mantore Allah mantim kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gilo suwa arde on waɗe publicité biɗeɗo Muhammad en ha Isa haali ɗum e Qur'an inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrat kono womo bassiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad Isa ibnu Maryam wino mbeɗen weltiri mon won nelaɗo garowo ne wiye Ahmad so ari gonɗinema ɗum waɗi kala nelaɗo garɗo ma wanno publicité ɗum waɗi Bousayri ko haala ko toye Hamziyu ma madat fatratun min ar-rusli illa bashara qawmaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u badaha aliya'u kala jamanu garɗo ɓurɗo ɓallade rasulullahi en waso ɓurɗe mo woɗɗude sabu barkiniraɗem kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah suɓanimba jigana moƴƴuɓe tarira moƴƴuɓe yatira moƴƴuɓe ha adnan Alaji Mali wi saɗa askini rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ha yettima adnan darta addinni zaran ma addan man yujawisa adnanan fa takzibu qad ja min al alami sallallahu alaihi wasallam jibini mbiteɗo Aminatu bintu Wahbin bama kam wiye Abdoullahi kono gurdam kawniɗam rasulullahi wuuri tagi dendagal Allah tagi kan ɓuuri moƴƴude saabu nela sallallahu alaihi wasallam Alaji Mali ndo heɓde ndo wonde e reedu yum makka lebbi ɗiɗi ba makka sanki ɗum woni ko Alaji Mali yimat koye khila zab qada bi abwa Abdoullahi hina mada sahrani lil hamli haza ashurul kalami o wonde yummo ndo wonde yummo ndo mayande omo yaari duuɓi jeegom te yummo yaano salminoyde hawira mum e wonde mbiren ummu ayman on ko ɓaleeje yummo maaye lawol kana turidu ila al ahwali zairatan wa fil iyabi qada'ati min al hakim taw salminoy hawira makko ummu ayman ko ñum ƴettima nawnimo tanika ummu ayman ko korɗo makko ɓaleeje ɗum woni nela sallallahu alaihi wasallam wiyatno ummu ayman ummi baada ummi caggal nenam tan ko ummu ayman o woni mana nenam heeɓe kadi en mbiya muynin nela sallallahu alaihi wasallam ko Halima gonga Halimatu Sadiya muyinnimo kono edi muynindem kanko rasulullah bira Suwaybat Alaji Mali min baadi walidatil muhtari arda'ahu Suwaybatun labanal masru zil harami edi muyinnam ko bira Suwaybat caggal Suwaybat kadi muyinnimo witeɓe awati ken ɓen bon ko boomi aɗen bomri wona aada muyninde neɗɗo yaltin kosam awati kun kunna abkaran halimatu ukhra indaha min bani sadin zawil karami e tawi nela sallallahu alaihi wasallam en lenda e ɓetti nela sallallahu alaihi wasallam e tuddum en nelaɗo fo nde tan kosam yaltu holko waɗi kosam yaltu wona saabu en boni kono Allah tasta yaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nela sallallahu alaihi wasallam do jibina waɗi kawisa kewɗi Halimatu Sadiya noon kañum ɓuuri ɓowrude makka yiya makka kawisaji kewɗi kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jeeya kawisaji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ñal jammu ndu jibintede
kala laamɗo lelinoɗo e lees mum no finne taw ko lees men heeli lees men lelte dow muɗum Allah jumande haalam de won wi ɗumen woodi sariru kullu malikin sara mun takisan bila khilafin wa rabbil kaabati mo wondiri ñoom kaaba ɗum woodi sallallahu alayhi wa sallam en jeyano e aada kamɓe arabeɓe so tawi mana eɓi cukalel jibinama eɓe ƴetta ko wayno tumude e kippe muɗum ñan rasulullahi sallah sallam jibintede eɓe ƴetta tumude e kippe mum tan komi tumude e fettu Allah jumali wa fi wiladatihi jafnatun falaqat walin fidaqu ujabun enda qawmim Allah jumali wi ñan nela sallah sallam jibintede kaaba balɗe tati en dilla caggal ɗum kaaba sujjini sa mawnide nela sallah sallam تزلزلت أسواتنا الملوك كابة ثلاثة أيام فلم تقومي مالت مميلا مع الأركان أو سجدت تازيم مستوجب تازيم مسلم صلى الله عليه وسلم يعني إبليس متني وي ولي سوني إمدن إمبي كم كوني وي كالكم باونو بونودي بيونتو وأري سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نلا صلى الله عليه وسلم وجيبنا وهبدو بجيري على جمالي ref guite are makka ho faya o mumo o anda bam makka walla bam makka cewniɗo walla tani ko nawimo to e labbe goto to e sam labbo ƴeewimo ha ɓooyi wi oɗo ko safata ko ɗum nene muɗum e mbi holko taw o safratam ko tuutade makka o nela tuute juuɗe ma nela tuute juuɗe o waɗe guite ma nela waɗi guite mum tan nela salah sallam selli an nela salah sallam ala mo nandi alaji mali si radiyallahu o tuutade rasulullahi kalko uuri tuuta rasulullahi ɓuuri uurde ma misle riqi nabiyillahi min iɗarin qad kana asnaba dahmu rasi wal jumami wala al harir wala dibase alyanu min kaffi rasul ɗawilu zandi la tasimi yallah ken barke rasulullahi sallah sallam nela salah sallam o yewti duuɓi jeeɗiɗi pour raɓɓiɗinde omo yaa ho heeɓi duuɓi jeetati ɗo hemde duuɓi jeetati nden tani ko nehɗo mo nden maayi tani ko nehtamde wasiyi bawmo ali abou ɗalib jinmi ko nehna kam tanamo ɗum waɗi allah jumali si wi fi gadali janabil ammi abdi manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi yummak sankiri koye omo yaari duuɓi jeegom tani sankiri komo yaari duuɓi jeetati sallllahu alayhi wa sallam ɗo noon kanko rasulullahi sallah sallam bawmo ali noon nehimo noon bawmo ali nehimo en jaabomi kawisaji premier makko voyage kanko nela salah sallam omo yaara mata duuɓi sappo e ɗiɗi o yaari bawmo ali e paye sam e mbaɗe nokku labbe goto yiiɓe tan yono nde jooɗɗe mo teddin moon labbo naatni galle mo ne teddin wone yurna yono nde won mom yiyani e mbi ala heddi tan ko ɓinguel amen wiye mouhammad o min mbi yoore en kaake ɗe o gaddeyam kanko waɗi mbe teddinam sallllahu alih wa sallam nde ɓe ngari nde woni teddindeɓe o namdi nela salah sallam holko yiyal jaam nela ɗum ɓe yi naggam o wi babiraɗo ono ruttin ɗum sa ruttinanimo ma yahudiyankoɓe mbarambo sabu mbeɗa jorti annabi wattande jamanu kanka sallallah alih sallam ɗum waɗi on voyage nela salah sallam ƴettiyaki nela salah sallam waɗi commerce o julima o ayni o hepti resde khadijatu bintu khoylid holko woni nela resde khadija bintu khoylid o resama dewɗi ɗiɗi mi anda noon ko ceergal mi anda worɓe ko maaɓe kono alaji mali kam haali yo resama dewɗi hindun tazawwajaha min qablihi wa atiqun qila bil aksi jallallahu zul karami ɓeɗo desimo caggal ɗum o fiɓe fittanu makka o wonta resede kanko khadijatu bintu khoylid joni khadijatu ko joom jawdi o liggandiranno yimɓe on tan ɗumen jawɗele e pecce bénéfice o nani biyeteno mouhammad sallah sallam guelɗo cuhlel ndem daw ko nunɗi guelɗo cuhlel nda ko moƴƴi guelɗo cuhlel nda ko naggam o nelani nelaɗo yem gaddan mouhammad sallah sallam o liggodire muɗum o waddi biyeten maysarata o wi komi jiɗɗo liggodirde mouhammad maysarata en yaade mouhammad sallllahu alayhi wa sallam so maysarata ari so wi on namno an kam mi jiiɗɗa cuhlelami o wi kanko de o fenta kanko de o watta ko suka mbaɗata kanko de o wonta kanko de ni o woyi eɓe jeehi gongol em garti maysarata wi hanno mi yi ko hawni o wi ko jiiɗa o mi yi so tawi minen jah makka ɗen makka en wuuli kala jaaɗo makka ma makka en wuuli o wi jiyanmi ko niwri en jiima makka hamin jetta minen min gultaki o wi ha o wi eyi caggal ɗum en jeehi garti o wi hanno mi yi ko hawni mi yi min jooɗi e nokku catal en ɗoofo ha jiima makka hon parsoñ ɗum waɗi busayri ko haala ko toyi hamsiyu
ورأته خديجة وزهد والتقى فيه سجية والحياة وأتاها أن الغمامة والسرها أزلته منهما وفاو فدعته إلى الزواج وما أحسن ما يبلغ المنى أزكى دون خديجة نورسير كون كو بوغ هاوناد نون نورسande خديجة بنت خويلد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم yaari duuɓi nawgas e joyi khadija tan yaari duuɓi capannayyi ko dennagal suddi makko fof khadija tan o dañi ɓiɓɓe jeegom sukaaɓe hay kone daña sana gooto ɗum gueɗa Allah khadija tan o dañi sukaaɓe jeegom kan khadija bintu khoyde kanko idi jebbilaade e bangal rewɓe ɗum waɗi kan khadija bintu khoyde o jeeya koye rewɓe ɓurɓe moƴƴude saabu rewɓe ɓurɓe moƴƴude sa lim ɗum mbiyata ko mariam caggal mariam ko faɗimatu caggal faɗimata ko khadija bintu khoyde musidɗo pour ngane tan oɗo jamma dendagal jammaji oɗo jam ɓuuri teddude hay jamma leytul qadri oɗo jam ɓuuri teddude ɗum waɗi alaji malisi radiallahu taala no wi wa amun summa sahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnun quruni sururun fi sururin wa aidun duna ayati l uyuni rabi'un wassina fihi sahirun bi amil fiili yawman ba'da nuni wa mawliduhu bihi sarafun wa khairun wa fi ta'zim in jahu sujun o hitade nela sallallahu alaihi wasallam jibinade ko weltare lewru nela sallallahu alaihi wasallam jibinade ko weltare ñalawmo jibna ko weltare ndegati ko weltare e dow weltare e dow weltare o kal mawnide jamma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haajum humtima yalla humta haajum men aduna laakala sallallahu alaihi wasallam kalka Allah tagi nela sallallahu alaihi wasallam ɓuri kal deftere ɓuran ɓuuri moƴƴude kal leñol enen ɓuuri moƴƴude sabu barke rasulullahi sallallahu alaihi wasallam te yawmal qiyamati noon haala en heewi gofo ne wi nan waɗ publicité ceerno mum gofo ne publicité kono yawmal qiyamati hay goto haalta sana rasulullahi hay ibrahim hay adam hay moussa hay isa ala kaalowo sana kanko Allah wi wodduha wa leyli isa sadia ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala al akhiratu khayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Allah wi kanko sallallahu alaihi wasallam mom rokka ha belaɗa o yi an Allah sa rokki kam sa kalko mbaɗa kam rokkude goto leñolam so naati jeeygol mo weltaki san ƴeew mana ɓuura ana kalde nelal sallallahu waɗa ko muusi ɗum ma Allah jabnom to ma Allah welnom ñal juulitasi kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɓii ko sanki wodi kefer biɗem o ko abtar o ko taƴaɗo ay nela sallallahu alaihi wasallam nde Allah jabato nelaɗi Allah edi ko weltindema Allah wi inna a'tainaka al kawsara an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rokkima weedu en wiya kawsara juulde ma biɗama an ka abtar on woni abtar wona an woni abtar e mbi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wona nelaɗo ko mbiyata ko ka nelaɗo a wona nelaɗo Allah jabni wi yasin wal qur'anil hakim innaka lamina mursalin an kay ka nelaɗo e mbi nela sallallahu alaihi wasallam an ka kangal Allah wi o wona kangal e mbi nela sallallahu alaihi wasallam kalko mbawɗa haalde ko an tan miiji ɗum wona malaika arema Allah wondi wi kala ko kalɗa min haali wa najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamu sadirul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qawsayna aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a yow annabi Musa do haalde nde Allah koye less leydi haalde Allah kanko annabi Musa holko Allah wi fakhlana alayka innaka bil wadi muqaddas duwa Musa ɓor paɗe ma sala haalde mo ɓornot paɗe ma nela sallallahu alaihi wasallam jamma Jibril arni o waɗi mana bura kanko rasulullah sallallahu alaihi wasallam asmunu jeeɗiɗi ɓe tacci ɗum em gari hay nokku Jibril alayhi salam wi ɗo kaɗen mi ɗo gaccata kam sa acci kam woto paami o wi ɗo joguimi droit haadde so mi yewti ɗo tan mo soɓate annore wama minna illa lahu maqamun ma'lum kala ameɗen jogui place oɗo place mo yawta ɗum an tan yawtata rasulullah sallallahu alaihi wasallam yewti o tawi Allah en weltini bisaɗum ɓursi Allah wi ɗo dartoɗa ala meɗen darade kanko nela sallallahu alaihi wasallam o miiji ko Allah wino ko Moussa ɓor paɗe ma o wi dara mo ɓor paɗam moto wiyete yon ɓor paɗam Allah wi dus ala bisaɗi yaɓɓu neɗɗonti remde paɗe ma a nandade Moussa Allah yimali yimi ɗum wama amara al mawla kala ko mbawɗa haalde a dalliniroto o wiyata mo nani wama amara al mawla lahu khal analihi kadil wadi qul haza siwahu masiru mo wiyani neɗɗo mo wiyani jinni kanko ɓuuri moƴƴude tagorde kanko woni imami mursalin kanko tefanto yawmal qiyamati nela sallallahu alaihi wasallam kala jiɗɗama tabiti ka jiɗɗam ko aljanna paaɗa jeyan Allah goto ari makko wimo ya rasulullah aɗa min kam aljanna paami o wi wat pawɗa ɗum
o wana njuulam wana korkam wana askanam wana muddam be din ma tan to bedden tawdu be jin ma mata accata kam nela sallallahu alaihi haali gok wa man ahabbani kana ma'iya fil janna kal jidde min gonda aljanna o kal jidde mi wala ba me wala mum bitndirata aljanna so munata kanyum rawata hen sallallahu alaihi wasallam alaji mali si hun fo liggim ceer hamme bab radiyallahu ta'ala anhu on namnam bel bayna alaji mali si nene fuut bangal gandal o wasta o ko bayden mak hulde Allah kam ala ton kon holko haali ikhlasab caggal ndo manti rasulullahi o walaysa li amalun alqaka ya amali siwal mahabbati wa ta'zimi wa salami ala jakor mi jang yawmal qiyamati sana gillame rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e mawnide rasulullahi e horma rasul o halkal dimol gondo a'adat hubba rasulillahi mahsarati likay yulaqiyani fi awwali zulami o min alaji mali si radiyallahu sallam nanna me ngaska no wayni wulde en wayni faadde o yimbe jehi ngacci dikal ngaska ala ko jakor mi ken biltem ton sana gillame rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dum non yalla oken yidde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam olo jammo non kan bur teddude tiyam may an jammale to kadi en teddi kagalaji mal sir radiyallahu o wi jammale to kadi en woode dañde ko jammul mawlid dañ ko mana jammale to kadi en yidi wayde jammu mawlid ya leylatan adullati sharufat tu waddu ma qad hawat ha min fadilati sal gammoy non sab Allah tabaaraka taala o wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera Allah wi kal jiddi fewde kal jiddi adumum mojje kal jiddi lakarum mojje yo ñamti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam san ñamti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awala neddo jenkidido alaji mali si radiyallahu sallam en haal jikkuji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o imma abidun wa sibyanun yusallimuhum mumazijun ghayru haqqin ma ilayhi numi nela so wirtim kordo mo salmin so wirtim jaanu mo salmin so wirtim cuulel mo salmin nela en yano yano kono non jenu makko non ko jenu gonga taw wana gonga metul alaji mali sen haal jikkuji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o mujibu da'wata mamlukin wa rakiba al himar aida zil awja'i was saqami kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wattuno babba kal nudde mo aro jaabo dum kal dafaado aro o salmin dum kal baas o rokku dum kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaji mali si radiyallahu sallahu en haal jikkuji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi wa alyanun nas qalu lam yakun abadan bayna sahabati za maddin min alqalami kal nedde nela sallallahu alaihi wasallam buri newade o meela joddade sahaba o furtu koyngal makko hofoto o herso joddade sahaba o forto koyngal makko kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaji mali si en haali jikkuji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o yamurru sahrun awi sahrayni min zamanin walam talal aynu fil abyati min hadami o ya jodo lewru walla lebbi didi taw gal nela sallallahu alaihi wasallam defani yumina aysa wi minen jodo lewru walla lebbi didi taw min ñaamata ko baleji didi o yi dum non ko woni o wi taw ko ndiyam tan e tamroje min guuri to wirtuno kanko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaaje makka biyam ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam acci min gonta kange min gonta or min gonta khalis naftara wi haydaram sohlal mi ala busayri haali dum warawatu jibalu summa min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami sallallahu alaihi wasallam e jaaji kuji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o meela ñaamde kanko tan goto hayso tamrodo wotor o feccata en neddo ما كان يأكل خير الخلق منفردا لأن ذلك خيم النفس والبرم إن العصا وغدا آسي هادي على دفف أي كثرة الأيدي لم يوسف من السابس أري قال الله صلى الله عليه وسلم بيتات تو ميلا سفتود o meela saftu kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam yimbe kewal walla ni way walla min karan sallallahu alaihi wasallam ala jimal si en haal jikkuji rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ina laade meela fiidu gorko o meela fiidu debbo o meela jendilde kalko mbawdo bonnude a helikas a heli a bonni bol a rufi corrab o yarko wana an ka Allah hodir dum wal kafu ma darabat unsana wala zakara ma khadiman abu min aybin walam yalumi wa kullu shay'in yaqulu lahu fa'iluhu law lam yasa zaka ma qad kana min adami sallallahu alaihi wasallam en jaay jikku rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kana muntaqiman li nafsi muhtajiban amma ta'ama falam yamdah walam yasmi sallallahu alaihi wasallam nelal yufdirtaaki o alaad hijab o wondir sutan wodori demal wi nelal mana yitaak comme kewgo yo jamanu kalɗo garɗa ma yim kanko rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinde haalo min mbiya alaji masey meɗum haal toye gammoto alaji masey radiyallahu ta'ala anhu o meɗum naata nder suudu woodi almud garɗo wi bot ceeno woni gariɗo demal wi ceerde hande heɓataka ndeka ɗo nani kongol o wi accu ceerde heeɓo heeɓa anni keɓa
gacce mi heɓa onene keɓon radiyallahu taala anhum nela salah sallam kalɗo garɗa ma taw moɗo kalɗo cohluɗamo mo wi mbeɗeni e jeeya jikku ñala sa ammatɗa ama falam yamda walam yesimi ñamri kanko rasulullah sallam o aybinta ñamri o manta o ñaw ande hande ko defɗa koye weeɗi o wiyata noon ande ko defɗa ko hande ne metti o wiyata noon alaji mali si radiyallahu taala anhu safiyatu ñang yumum señi abdou e mansour e habib radiyallahu taala anhum tottima ñamri mataw lamɗam men ɓurti o kumsi ñam tan sohnajo wi malik o inam serigne bi o inam ɓaya yafata hade noon ñamri ndi ɓurti lamɗam o mino mutinani lamɗam ɗam lamɗam ɗam safani hunde kam anni yo cuurki ki tampere nde ko jiɗɗa ko yowen ɗum safate ɗemgal malik ko goɗɗum safani ɗemgal malik radiyallahu taala anhu ɗum waɗa leñi malik ammatɗa ama falam yamda walam yasimi ñamri nela salah sallam aybinta e jeeya jikkuji nela salah sallam innatɗa amayni ma fi bani tama ñaɓɓel ɗiɗi meeɗa hawrude reedu makko kanko rasulullah sallah sallam sa totum ñamri ko metti ko foof so gonde ari taw ndin ɓuuri welɗo e kahan kadi mba jang o meeɗa kal ñamde kanko rasulullah sallah sallam ho haari alaji mali hen sifo rasulullah sallam o wi qul daimul bisri sahlul hulqi leynul jenayi wa laysa fasdan ghalisal qalbi fil umami wala saghubin wa fahasin wala mutafahisin wa laysa bi ayyabin kasil qasami kalɗo jiiɗa nela salah sallam min weeli o wona xewal ko wiyete ko kade hande betti kam daimul bisri noon allah mantiri mbe rasulullah nelaɗo wona ƴattotoɗo wona kaalo ko boni o wiyatama hande tawde haali kam ɗo mbeɗa yofto ala nela salam ƴattako huɗota haalta ko boni ɗum waɗi allah mantiɓe e qur'ana sallllahu alih w sallam fo bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalisa al qalbi lan faddu min hawlik o wi nela salah sallam yurmenam min allah ƴettimi mbaɗmi ma sinno ka ñanoɗo sinno ka bonɗo ɓerde hay goto arta e ma kam fof mem jaa sa niwima aɗum fof yiɗete sa yenkinima aɗum fof yiɗete ɗum waɗi sahabaɓe alamo pondi rasulullahi sallah sallam ɗum waɗi kanko ñande jiyete makko kanko rasulullahi sallah sallam andi allah jimali si en sifo rasulullahi sallah sallam o wi nela hade mum mayde hoorde e warde fof ko woni hen e dañol ɓurani leeɓi nawgas walaysa fi rasi haadina walihiyati isruna bayda ismaji amin shabami ɗum woni ñande jiyatema leeɓol dañol kam fof gona woyde wono kam goyton ɓe mbine la sala alat mawna oy ko woni min jeyama denandi oy shayyabatni hudun wa ahwaliha o ɓuran tan waɗimni kono wona haydara ɗum woni mayde nela salah sallam addi probléme muusi sa yalaji malisi radiallahu taala anhu nela sallah sallam o mayki ñande altini sallllahu alih w sallam o ubbaka jamma alarba alaji mali fi ashari l qawli anna dafna leylatul arbia fi jawfi leylin fadri waxta o ubbaka hakkude jamma holko addani nela sallah sallam mayde ñande altini teke beetawi e suudu yummana aissa o ubba jamma alarba alaji mali wi gueɗɗiɗi waɗi ɗum hen gueɗel nela salah sallam wino won ubbe kam sana dañon khalife hadde mabɓe dañi khalife kadi em ganduɗa kem jaata saabu nela salah sallam mayni oumar ibnu khattab ƴetti silamu mon e tarade oy kala mbiɗe rasulullah sallam maayi tan mo warat ɗum ousmane kañum koko faaɗi sa wiyama nelaɗo maayi o wi ono kalta ko mo famani ɗum ali ibn abi talib kañum woofi wona ladde ɓe mbawa ubbude hay goto ala yimali haalumi khilasab wa kana urjifa ousmanu wa uqbila faruqan wa uqida laysul bahmi wa sawmi al aboubacre siddique nde haalna nela salah sallam maayi o ummi galle makko o naatoto nelaɗen leeli o sudditi nela salah sallam o ɓuuci hakkude guitum o wi a wuuri aɗa wuuri a uuri aɗa maayi o yaltino no noddi sahabaɓe kanko aboubacre siddique o wi man kana yabudu mouhammad fa inna mouhammadan an mata o man kana yabudullah fa inna allah hayyun la yamutu kalde waɗon mouhammad kam maayi kalde waɗon allah noon mayata te allah wini moon e ɓuran wa ma mouhammadun illa rasulun kad halat min qabli rusul allah wi nelaɗo ko nelata nelaɓe ndewɗe e mayde ɗon tan rewata allah kadi wi nela salah innaka mayitun wa innum mayitun an ka maayo kamɓe ke maayoɓe hankkadi hakkillaji non garti ɗum waɗi alaji mali sinno wonani aboubacry kam fof men mayen lawlal atiq ola mata kam fof men mayen e sunu saabu guille mabɓe rasulullahi sallallahu alih w sallam ɗum waɗi idi lomtade nela salah sallam ko aboubacre siddique woni hen duuɓi ɗiɗi aboubacre no mayde kañum suuɓi oumar woni hen ko duuɓi sappo oumar koko wara aboubacre siddique ubbita koye rasulullahi sallah sallam kanko ñaagi ɗum saabu nela salah sallam mayde ubba koye suudu mum suudu ɓiyika
sabu nela resno ko Aisha jibi ɗum ko Aboubacry ɗum wonde Aboubacry mayde ñaagui Aisha en ubbide ay sernela sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu o lumtim kanko Umar duuɓi sappo ɗo juulanno kanko Umar biren Abou Loulat yumbu laaɓi kanko Umar ibn Khattab aɗon ko baral nden on yumbi laaɓi em gaddoye docteur o wi gaddiye kosam em gaddoye kosam Umar yarna kosam docteur o ƴeewi kosam e ƴiƴam jildire e juuɗum modde ƴurum o wi Umar oɗide a datta hen sabu ɗum no woɗɗoyi o mbeɗen mo datta hen sabu ne la sallah sallam miiɗi kam wiida an Umar ñal juwaɗa wattinto e reedu ma ko kosam sadaka rasul sall nelaɗo haali gooko o kono mbeɗen nelmone Aisha so jeeyi on Aisha mo yuwa mo fiftimo hooram beele en newo so maayi mo ubbide e rasulullahi mo ubbide e Aboubacry Siddiq ɗum jinmi em gari ko anen Aisha en mbi oy kadi woto hersu woto rokkiram saabu gacce so tawi o andi o wawa tan nawe kam baqi em gari mbi yummana Aisha Umar ibn Khattab bi juwaɗo en fifti hoore muɗum on ñaago beele on wawi leldade e nder nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on wawi leldade e Aboubacry Siddiq beele wawi leldade e Aboubacry Siddiq Aissata wi place goto heddino ɗo mbeɗa accen hooram kono leldade rasulullahi leldade Aboubacry Siddiq Umar ibn Khattab ɓuuren handude mo rokki min sommayi nawe kam baqi ɗum waɗi Alaji Malick Sy nde haalande nde suddimi nelaɗo ɗum ubba kam foye ubba ko baqi kam foye ubba ko mana ko baqi kanko yummana Aisha juulim ko Abou Hurayrata ɗum waɗi mana kanko mana Alaji Malick wi Abou Hurayrata qad salla biha dufinat endel baqi mahallul amni wassalami kanko Umar ibn Khattab ubba baqi kanko Aisha kanko rukki place makko Umar ibn Khattab caggal Umar ibn Khattab nek Ousmane ibn Affan on nek baraɗo yo gueɗe aduna Ousmane ibn Affan woni lomtogal ngal duuɓi 12 ko yimne koko wara duuɓi 12 tawen wara caggal Ousmane lomti Ousmane ko Aliyu ay nek baraɗo mana kuuf ɗum noon sahabaɓe nela lomtiɓe fof kam fof ke waraɓe sana Aboubacry Siddiq kono dennagal sahabaɓe noon kamɓe nayyi kadi ɓuuri moƴƴude saabu sahabaɓe kañumen koye men kadi ko martabaji e watan sappo weltanaɓe aljanna ɓeɗen mbiya tan ko aljanna paaɗon ayi musidɗo l'islam tan wawi rokkude teddugal ƴeewa mbayɗen Bilal ibn Rabah on ko Éthiopinaji ko ɓalejo hon men ni kono nela salah sallam wi mo darimi aljannaji jeeɗiɗi kalɗe jeeƴimi somi yeeƴimi janmi mana ko Bilali nelaɗo haala noon nela salah sallam biyeteɗo Ali ibn Abi Talib Salmanul Farisi Ammar ibn Yasir Bilal o ɓeeɗo ko aljanna duwi en yiɗi ɗumen ɗum noon yallah hokket barke nela sallah sallam yallah hokket barke sahabaɓe yallah hokket barke waliyaɓe yen battini kadi mo wuuri e haaldanno e moon tan musidɗo moon biyeteɗo Aliou Dia gandireɗo Bayé Dia en beltima no fewi saabu saɗa haala nela salah sallam Allah winnet baraji an mbiɗo yo nelaɗo haale Allah winnet baraji sa waɗi hen mbuɗma Allah winnat baraji sa fettima Allah winnat baraji sa hay ndiyam ɗam tan sa yeehi toon Allah winnat baraji hay atami jarta e gammu jiiɗa atuji keddiɗi ɗi nela salah sallam kam fof ko barke saabu mana Allah wimɓe inna arsalnaka shahidan wa mubassiran wa naziran wa da'iyan ila llahi bi isni wa sira nela Allah inniribo lampe nelaɗo mana woni lampe ɗum waɗi Alaji Malick wi to e taysir law lam yalu fi fadail kawni ɗal atuhu tabqal bariyat fi zalma yallahu gonɗen ke coupure nela salah sallam woni lampe men yallah ken barke rasulullahi sallah sallam